gorgel ala waɗi hen 50 euros ene wonde yawre nde saha non famde arayda jungo hay hafsa jeeɓe waɗi hen 20 euros ala wimo no famde hajja so wima no famde simo wona ɗum ɗo fiyannoma na ɗum ñamluɗo mon koy e o wima waɗa ɗum o ñamluɗoma sakoura hajja wasi hajja sare waɗi hen 50 waɗ seeɗa mayo waɗi ndiyam jew Boubacar Ndiaye waɗi hen 50 euros ko dendiraɗo ene wela ene welti so tawi yenen wiiɗen biye gueɗen mbaɗa jokkere endam wona kay wiide somi finima 100 euros so atti am ya finam 100 euros ala sa finigam 100 euros ene wawi attayam taw mimmi ala 100 euros mo dokkuɗa hamo so tawi ko jokkere endam mbatten ala mon foof yo hokku tan ko wawi ko wona force wona hay batte wona yiyede ko sabu Allah ko jokkere endam ko Allah rendini en ɗo enen foof ko laddi Allah laddine rendidini en ɗum noon mbaɗen jokkere endam taw ñingore ala hay goto men tampata wona kaari janggo yangi tan mon fof o jungo e hoore wi feere boni janggoto paami ala ko piimi ɗum noon hay batte ala ko firta mon fof yo wat ko wawi wonde ko wawi wona e mbadda ko jeeya e bandiraɓe ñakoɗon noon ko ɗum tan wonno hen message haali gonga yernoɗo yaafo haali gonga o jokki en dam yalla jokku balɗe makko haali gonga aɗa yarloɗo yaafo ham kala ko neɗɗo addanine ɗum enen nden jibini fofof kala ko neɗɗo yitti hokkuma jagguiɗo Allah ene laɗum mbasa wiide wonde da ɗum fiyannoma ga fifinakimi ɗum ɗo walla hokkuɗoma 100 euros gonga eɗen ndendiki sukaɓe ɗum noon wadde omo yarlomo yaafo Allah ɓoynen jokkere en dam on jarama en battani kadi ko en battani heddi o Allah jarama on jarama